Bismilla mon e nder Pulaar English. You're welcome in Pulaar English. Banndiraaɓe, on calminaama. En keɓiino addude alphabet o, mais en ngaddidaano. Alkule mawɗe ɗe mbiyetee ko upper case, tokoose ɗe mbiyetee ko lower case. Mami limtan on alkule ɗe e détail-uji goɗɗi ene ara yeeso. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ɗemngal ngal ene waɗi ko wiyetee vowels and consonant. Vowels o woni A, E, I, O, U, Y. Consonant o woni B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Z, Y. So ɗon teski Y o, o manoto vowels, o manoto consonant. Parce que omo ara e bindol o wona vowels, omo ara kadi e bindol taw ko consonant. Ɗe ko alkule ɗe ngannduɗaa kanƴe ɗeɓi nanndude son. A, J, K, B, C, D, E, G, P, T, V, Z, F, L, M, N, S, X, I, Y, Q, U, W. Thank you so much for watching, guys. Please share and subscribe. Click the like button and comment below if you have any question. See you next time. Bye.